WINNDERE. Ni ya yimi limta hen sen. Non, min ko namdi holko waɗa ko ɗum namdi mami ɗiɗi ha tati tan mbiyami ɗum ɗo waɗama yimɓe jokka. Bon, première des choses enen fof eɗen gandi jogui wuuro ko ndiyam. Ndiyam c'est ko nécessité ɓurɗo wadde important e cellal. Allah walli men forage men dañi difficulté. Monsieur le maire waɗi débloqué ina monta de 12 millions. Fewni forage meɗen. Diaspora waɗino cotisé addi oɗon kalis. Waɗa e caisse. O goppe mi fewna. Kadi wona kalis mo ite mairie. Kalis mo ite ɗo gollata ɗo. Han wawno hayso wadde hande eɗen gandi so tawi yimɓe hewɓe ne mbawno wadde to mbaɗani mais kanko kam Allah hokkimo softede e yidde wuuro makko wiide wuuram on ɗomdata wodi débloqué oɗon situation o régli ɗum. Ça c'est la première des choses. En keeɓi centre de santé mo ganduɗa diwan fof ene yinno heɓde heɓani joguimo tan ko département de Kanel Kanel tan heeɓimo caggal Kanel ala ɓurɗo noon centre de santé Allah hokken kanko woni sababu o koye ɗo liggotoɗo ɗon kalis o ummi fewna ha gasi kadi Allah hokken teddugal manggal président de la république ari udditi ɗum kadi président wi no wirnomo ni tawi o waɗi ko ɓuuri ɗum ɗum en jettiri ɗum Allah jiida e gueɗe goɗɗe so woni ɗon honanaɓe motoji woni ɗon permis ji e keeɓi ɗon probléme guese ñamale o yiɓi 8 millions quelque guesa jardin meɗen collecture muɗum 8 millions quelque waɗi wattu hen sardin ya Allah moɓe keeɓi leydi muno sardin ya Allah ɓe keɓani leydi ndi ɗon il faut yimɓe paama ko hunare jeeyi sinno tawi yimɓe woɓɓe gummoto caggal hunare gara naftoro wiye heɓama ko ɓesgu hunarnaɓe jeeyi projet gadda ɗon hunaraɓe naftorto hunarnaɓe jeeyi ko manquement de communication noon so waɗi tan toujours addata ko probléme mais ko hunare jeeyi ala wuuro wongo ari hefta monsieur le maire darde mo tan ko hunare yo ɓamtu hunare no yo yaaru yesso pamon noon goto moƴƴo ko Allah no mbirumami ni tan so dañi ɓe wallodiri ɓe hokkodiri juuɗe gonga e gonga ɓe daro wuuro ngo gollat wuuro ngo ɓurat ɗo hen kono ɓene gasa ɓene gubba wawata yaade ko enen jeeyi wuuro meɗen enen mbawi ɓamtu wuuro meɗen kadi wawa ɓamtade gaga galleji ɗi ɓamta hene mbiruma développement fuɗɗito koye galle neɗɗo sa wone galle a finan dawa daroɗa mbaɗa foddema ha timma goɗɗo o waɗa wuuro men ɓamtata ko ɗum ɓamtata wuuro kadi sen ƴeewi enen commune no mbimi a gara kalis ni enen poti yobde juuti en joɓata juuti on kalis fonno heɓede pewdiren wuuro meɗen enen poti yobde impôt en joɓata impôt jiiɗa e goɗɗum e goɗɗum à qui la faute la faute c'est à nous tous Oumar no komi winni tan so tawi hunde boni taw an aɗa wawno ummani darɗa pewna ha so bonde so boni aɗa jeeya e bonnuɓe c'est la raison laquelle mbiyam la faute c'est à nous tous enen ndenni wuuro ngo jiɗɗen ko wuuro ngo ɓamto a yi gueɗe ɗe pewani hen ma a yi gueɗe poɗɗe ɓamtude wuuro nge yaha ardi wuuro kalda e munen jewtuda e munen ha nandiron ha pamodiron kono sa jooɗi banggue ma noon taw aɗa wawno yaade ɗum ha so bonde feewa Hadiya parfois noon fotɓe yiyede kalde ɓe jiyata ko so tawi tan en kalat gonga parfois fotɓe yiyede kalde ɓe jiyataki ɓe jiyata tan kone ɓe cohli yimɓe so tawi kalat gonga non ɗum sans dépend e la personne kadi sans dépend e activité oɗon neɗɗo ene woodi yimɓe ɓe gona politicien ni pour jiyaɓe c'est tout un probléme ene woodi yimɓe ni hay ɓe gollani ɓe gona hay pour jiyaɓe c'est tout un probléme mais neɗɗo ene woodi tan mo ndenduɗa wuuro kam so tawi tiisi muusi a yiiɗi yiidemo hamo foti uddirandemo lawol no jiiruɗamo ene noon eɗen mbawi wiide Allah dandi en oɗon probléme min de personnellement mbiyama hooram ala ɓi hunarnajo gonɗo ɗo e Sénégal mo jiiɗami yiide mi ronka yiide soko Allah de kaldumi goɗɗo noon mi anda goɗɗo noon so tawi yiiɗi ɓi Sénégal najo ronki yiide ɗum ina andi lawol ɗo wawi rewde haye jomum donc par exemple sa yiiɗi baba Habib a yiyani sa yi Oumar Diagana a yimo Oumar nen ɗon ma dere sa noon Samba nen ɗon mamin mboɗum ɗon ne neɗɗo fof ina woodi damal to mbawɗa rewde ha jiyamo so ɓoyi tan a wawi yiidemo personnellement hande sa yiiɗi président Macky Sall a wawi yiidemo direct yiide woɗɗo ndewata ha jettoɗamo pourquoi yimɓe mbawa rewde pour rewɗo ha jettoji neɗɗo o saabu yimɓe potani activité ji yimɓe potani liggueyaji potani haajuji won yimɓe ɗo to jiiɗa jamma e ñalamma haɓe jogi haaju soɓe gommima galle men subaka ɓe gartata ko nde jamma yimɓe pote irno pote carte électeur kono potani visite quoi non e visite ko Allah woni ɓe fondani yimɓeɓe kono kam han pote irno quoi
kamɓe poti carte to banque carte enen poti toon par ce que mon fof carte mo jogui ok kono Allah fondani yimɓeɓe wonko hokki oɗo o hokkani oɗo ko waɗi oga hokki goɗɗo o d'accord kono so tawi wurdude yimɓe noon waɗi yimɓe fof ɓuurma mbawa wurdude yimɓe mbawa famodirde e mabɓe d'accord ɗum tawi neɗɗo so tawi jiɗɗa an ɗo banggue développement jaruɗa hoto wat découragé jamais tan ɗum mbi min watta découragé so tawi mi andi Oumar somi yimo ko nafata hunare naɓe ina jarɗi mi yaade Oumar laabi temedere pour haaju hunaraɓe o humto haaju hunaraɓe o feewa min ko noon mbami de mi wiya noon goɗɗo yo wa noon kono min kam personnellement ko noon mbami voilà gonɗen koye e hunare en jaltani ɗon to sa ƴeewi koye élection locale faya 2022 ko élection locale faya hande ɗo yarete Hammadou Hunare ene waɗi 2 candidats mo ganduɗa lattuɗo eywa Souleymane Sohom wi ko candidat eɗen gandi Amar Baba Diaby ko candidat te ene sikka saabu koye niɓɓere wona kono ene sikka monsieur le maire Amadou Samba Kane ko waɗa relancé candidat muɗum eywa ene woodi candidat ji goɗɗi cikkaɗi ma ngar mais est ce que so tawi candidat ji ɗi keewi ko ɓuural e wuuro ngo walla candidat ji pamɗa exactement so tawi waɗi analyse candidat ji ɗi merci a jarama ngal ɗon namdal candidat ɗi so keewi Allah ene gartam Allah ene nafoore pourquoi so ɗi keewi Allah ene gartam mboɗara so tawi ine selle men ko gonga e meɗen en jarani hen pour yidde faggade aɗen won gueɗe ko neɗɗo wurnata ɗum taw wurani hen tawi en jaari oɗon fannu yidde wurnude mairie Hammadou Hunare yidde wadde développé mairie Hammadou Hunare so tawi en jaari oɗon fannu fotani wadde caɗele enen poti jowatade enen ɓesgu Hammadou Hunare naɓe en jewten e koye meɗen ƴeewen an haade Oumar Doro Coumé de vraiment ina wawi ardade wuuro ngo ɓerɗe men kawra hen ma ɓuuri hewde ko hawre Oumar Doro Coumé ma aha monsieur le maire Amadou Samba Kane haqqillaji men jagguimo so tawi o felti wonde candidat mballodiren makko peut être ina gasa ko waɗano o ɓenni ko o ƴeewa ɗum rattrapé o waɗa ɗum ina faamo ina wawi wonde ala ko wawa wonde en matiére politique tout est possible ko ɗum kono candidat ji kewɗi ɗi candidat ji kewɗi ɗi c'est facile ko pellital tan e wonde sur place déjà so welama nder 6 mois han wawi wadde hunare ko alano ɗon c'est bien possible so welama ko omo welani nden ko temps waɗano permettre wadde ɗum nden hamo joni o liggey wona liggey Hammadou Hunare tan o joni o liggey international waɗan ɗo nder 1 mois waɗi ɗo Dakar so woɗi 10 jours donc hamo joni problème de temps mais hande alhamdulillah il a le temps joni hamo waɗi il est dans sa communauté hande kala ko waɗano nden hamo wawi waɗi ɗum en clin d'œil hamo jogui ɗeɗon doole hamo jogui oɗon volonté hamo jogui oɗon pouvoir heddi noon no mbimami ni tan o daña des alliés des gens compétents waɓe walludeɓe oɗon fannu mais est ce que kankone wawa waɗode allié woɗoɓe waɗi accompagné taw ko yimɓeɓe compétent mbaɗa ko fonno wadde ko bien sûr ala no wawa wade ala no wawa wade mais pour moi personnellement wondemo candidat e haaju wonde candidat ɗum ko kanko jogui ngal ɗon oɗon réponse so woni candidat il a le droit il a le pouvoir de réaliser ko waɗa réaliser ko kadi so woni so oppi kadi alhamdulillah wonko waɗi kadi aussi goɗɗon so ari bawɗo mo Allah wawi addude foof so ari waɗa goɗɗum ɗum kono foof yo won nder consensus min ko ɗum mbimi ƴeewen so tawi mimi yeehi banggue Oumar yeehi banggue goɗɗo yeehi banggue mon foof ma waɗa ko yaadi kadi enen Foutankoɓe eɗen manqui wawde politique kala mo yaadani yam tan mbiyami ko yiiɗa kam ko gagnam taw wona non politique c'est le débat des idées et des visions qui ne sont pas pareilles min oɗo vision joguimi an ko oɗo vision joguiɗa so ino mi yaadani vision Oumar o firtani min komi ganjo Oumar mais ɗum ne heewe kala mono noon kaari yaadani men yiiɗa en non min mi yaran on banggue min ala clan non personnellement non en tout cas min kam personnellement je suis avec lui de tout mon cœur personnellement je suis avec lui de tout mon cœur so tawi o waɗi prêt aussi wadde candidat je vais l'accompagner inchallahu rabbi pourquoi waɗa candidat parce que hande aɗa andi woni namdal ngal gongira e gonga Hammadou Hunare yimɓe fof wona suko wona mawɗo moni kala ene fatno élection ngaji garoji local
Hadiya Diagana ko candidat mairie Hamadi Hunare exact holtan ko saabi Hadiya Diagana waɗani candidat wi rewata koye Amadou Samba Kane. Min e Amadou ko min neɗɗo goto min gona yimɓe ɗiɗo. Amadou ko maire, il a beaucoup fait, il a bien fait, il a beaucoup fait, mais il heddi non, il heddi kadi ko waɗaka. Ce qui est sûr et certain, avec le temps ko heewano wadde nden ko ma Allah walluma Allah non honno waɗiri ɗum joni. Donc min Amadou monsieur le maire ma aduna firto laara hoɗe mi fondirtama ho laamu min. Amadou ko jinnaɗam o golli aussi so ina hay batte waɗani tan so yiɗi min jiiɗi yumma e baba mi waɗano opposé par ce que ƴeemi ko développement wuuro ngo wonko waɗi noon machallah mais wonko heddi kanko hoore makko waɗi engagé o haali il est engagé mo ɓuuri wonde Hamadi Hunare o ɓuuri andude caɗele meɗen o ɓuuri wawde darade e caɗele meɗen o fewna kadi o fuɗɗima wadde ɗum déjà oɗo min ko ɗum jimmi mi heeɓi jiɗɗo ko jimmi ko c'est normal mi yaade jomum mi wallodiri e jomum seeɗa mo mbawmi o e banggue gandal ma e banggue softendam mi addana jomum ɓeyɗo dañde plus wona laamu ngol cohlu min cohlu ko développement wuuro mo Allah wawi addude janggo fof so watta développé wuuro ngo mi yadata e jomum. La fois passée sukaɓe legal jigna mbaɗi opposé e Amadou Samba Kane est ce que ɗum wona signal fort? Non wona signal fort Oumar wone am matiére politique fof nene neɗɗo so o ardimama won mécontentement mo keɓɗa aɗa foti hollirde mécontentement maɗa haw rehla ɓe kalli mécontentement moɓe jogui haɓe manque yiide koye mabɓe e nder mairie he haɓe mbaɗon déposé carré mabɓe pour ɓe golli phosphate ɓe gollani wonko pasade mairie o ɓe tinani haɓe jiiɗa yiide maire souvent ɓe mbawa yiide maire par ce que maire ina wayra Hunare ko ɗum wonno mécontentement maɓɓe ɓe jiidiri e maire ɓe pamodiri e maire ɓe keeɓini occasion Allah waɗi moƴƴere ko mbawnuɓe doolam mi ƴeewi mi ƴettimi rendez-vous e monsieur le maire ɓe kalde e muɗum ɓe nandiri e muɗum ɓe pamodiri e muɗum monsieur le maire haalniɓe gonga aussi haali wi Hunare fof ndende pota yam min kadi so wi injustice ɗum woɗɗo e mairie he mi tinani mi anda kadi so o mbaɗi demande golle meeɗani yettade o haalniɓe o wi kadi kanko wona politicien kaalowo ko waɗata o wi kala ko felliti haali ko ɗum woni waɗata tawoɗo winoɓe minen so a wannani min ɗum ɗo so to woto ari min gotantam o wi min mi wona kaalowo hunde taw mi haasa wadde ɗum ko mbawmi ko ɗum tan mbaɗami o haali mairie men ala budget ala haydara kala ko waɗata hen ko caggal Allah e doole mo eɗo gollanoɗo woni mairie ji noon ene kaala ko mbaɗata ine wayno leydi e mairie uji kanko noon Allah wallino wona oɗon maire amo famɗi haala hamo heewi nafoore o haalata ko waɗata aussi. D' accord bandiraɓe hewɓe e wonande Hamadi Hunare naɓe en jiyatno litus kewɗo hakkude association ado e mairie pulɓodiral kewgal kono kadi sa ƴeewi wonɓe to mairie to ko ɓen kadi goni ga e nder ado kono kadi pulɓodiral ene waɗa kala e saaha wasde e faamondirde ado ene wiye kañum ummini ɗum ko développement te soko tawi ko développement ɓutto wayno ko wayno partenariat alay saago ma rewa e mairie eywa yimɓe heewɓe ene donki famde mairie ne wiya koɓe opposant ji kamɓe mbiya mana ɓe gona holno pamirɗa ɗum hakkude ado e mairie? Hakkude ado e mairie il y a un manquement de communication kala noon to manquement de communication woni addata sikkitare hoolare kadi wonta ɗon ɗum tagui noon addi sikkitare kadi hoolare ala ɗon mairie ndi hoolay ado rapport won haalay ɗiɓe keeɗi jalti taw yimɓe wonɓe ado anine haala sa haali tan anda haalaka ɗo haaɗata anda kettoɗo haalaka anda kadi keɗotoɗo holno famirta ko kalɗa ko ɗum fof nen ɗon ɗum tagui noon waɗi un peu à distance kono jaɓɓal ado ngal yaɓɓuno départ ngal tawi goɗɗum jillano hen wata no wayni ine woodi yimɓe des membres clés e ado ko politicien ji bon so tawino a woni membre ado clé e nder bureau ado politique jaaruɗa a yaɗaɗe e politique mo commune o waɗata o jomum wiyatma ka opposé a waɗi opposé ko ɗum woni caɗele manquement de communication kono enen fof mbi jiɗɗen ko ɓamtade Hamadi Hunare an ko ɗum jiɗɗa goɗɗo o ɗum yiɗi
sen kalde eɗen poti famodirde sen kalde eɗen poti nandirde kono hande ina heewe yimɓe koɓe kalantuma wona ɗum woni ɓerde mabɓe ɗum noon ina hulɓini umro en ina hulɓini hunaranaɓe kadi ma sénégal naɓe ɗi metti lamate saabu moon fof wiyata kañum ɓuuri finde ɓuuri ƴoƴje ɓuuri famde e goɗɗo o hoto paaɗe ɗum wata neɗɗo kono mbimi nani neɗɗo wat neɗɗo fof kañum ɓuuruma ko fate wuuro kala kene keewa ɓuuri moƴƴude so ɓuuri joddo jewtude pamodere hen politique so ari mbaɗen politique kala mo jiɗɗa jaada so ɓendi huccude golle maɗa min guila kongo on politique mbaɗami ha so politique yonti 1 mois 2 mois mi waɗa politique am ha moƴƴa mo jimmi o mo koolimo mi yaade mo wallodire mo so ɓenni mi woppi politique mi faati liggueyam ko garmi ɗo e sénégal aussi ko ngal jaɓɓal jaɓɓumin mboɗo jooɗo hitande taw mi yaani hunade gollam toppitimi so politique yonti mi tello mi waɗa foddam yiddam e président de la république et yiddam monsieur le maire parce que il est engagé il est déterminé pour la réussite de la commune de Amadou Ounare heddi noon ko no mbimi ni doole lingu kon ndiyam enen fof gon doole ɗe ngaren ballodiremo ko jagganemo junngo doole lingu ndiyam kono kadi mana ko ndiyam kadi ɓendinta lingu han yiɗi mbawa ɗum eyyi ɗum ko autrement kadi fanno ndiyam kadi ɓendinta lingu ɗum fannu goɗɗo facette goɗɗo ba voilà donc ko welema mawɗo hannde joɗade ma ɗo henna Hadiya Diagana dokka min waktuji poɗɗi dani jaggudema e an o fo e hewde haajuji kadi ko ñaganadema Allah kisal Allah sellina ɓandu junno balɗe moƴƴina battande so tawino a huccitino e dendagal ɓiɓɓe leydi ko naatede ɓiɓɓe Amadou Ounare naɓe aɗa wasi o aɗa jirtina ɓe e aɗa waynoro holko wonata eyyi ɓiɓɓe Amadou Ounare naɓe Allah jarama on jarama en beltanima Allah nelaɗo muɗum e jinna meɗen e notre grand frère notre ami woni Oumar Baba Doro e ardemo ɗo hannde yidde min mbaɗa changé min jewtodira ko fate affaire gurdam am ma ko fate affaire gurdam commune de Amadou Ounare ɗum noon ko beelema mawɗo yam nde wonno mbimi oren tan ko jeeyi yimɓe noon kadi so tawi hunde neɗɗo kanko jeeyi so ari hokkumo ɗum noon min mo hokkimo ha somin goniɗo hamin kala ha janggo mi alani heppere mi ala hen habre nde wonno neɗɗo jeeya hoore muɗum neɗɗo ko dendaɗo mon fof ene jogui ma gueɗal mbawi wi ɗon tan garten haqqillaji meɗen pamodiren ƴewen kini ɓamta wuuro ngo taw wona dow firina taw wona dow haare ko calɗi basal haare koko bonnar tan mbaɗen politique noon politique de développement taw wona wadde kirtiguel neɗɗo o d'une sens anormal ko ganduɗa aɗa jogde neɗɗo probléme tan jaaha dans les réseaux sociaux aɗa yennamo aɗa ƴattomo aɗa haalemo ka fotani wiidemo ɗum noon kala wona mi fawani tan e ɓesgu Amadou Ounare naɓe ɓesgu Sénégal na foof mbatten haqqillaji haalde ko moƴƴi e neɗɗo o ɗum woni important so waɗi ko fewani noddumo ma jahatamo kalnamo ɗum woni yidde neɗɗo kono dara e réseaux sociaux ina waɗi neɗɗo o kirtike taw aɗa wawno noddude nde kalda e makko de taw ma Samba tinani ma Demba tinani kadi ɗum Allah ɓuuri yidde Allah wi ko cuurodire mi suura on kono enen hannde wona ɗum politique men ko yaade dans les réseaux sociaux eɗen jenna eɗen malla ɗum nawatata wuuro yeeso ƴeewen kin nawra wuuro ngo yeeso enen ɓiɓɓe Amadou Ounare naɓe foof dokkodiren juuɗe joɗɗe sur une seule table ƴeewen kin nawra wuuro ngo yeeso kala mo pamɗen kiftinɗen mballodiren e muɗum ɗum taw jinnomi wiide on Allah jarama on jarama kala ko kadi ko haala haalde noon kadi weeɓani kala ko kalimi kam ko fewani ma sikkuɗo won ko kañum mbami indexé hay goto waɗa indexé kala mi bagge haqqe miijam kala ko fewani ɗo ɗo ummori mi ñaagui men yaafuya saggam e yiddem tan yo haalka feew yo rew lawol yo waɗa gartam Allah kadi hokken naftara ɗamɗon gartam ɗum noon Allah jarama on jarama yo Allah hokken rendude Allah hokken famodirde Allah hokken nandirde se mbawi yadirde enen foof lawol gotol jooɗɗen ballodiren e maire meɗen ko ɗum woni avantage meɗen ɗum woni nafa so tawi noon o yiiɗi o feltiri wonde candidat minde so tawi ko candidat mi suuɗa he kuɗel mi moggina he e leggel mami duusumo mami wallumo no heɓiri no ko yiiɗi ko saabu yiddema ko hannde tan ko ɓamtade Amadou Ounare minne ko ɗum tan woni sagam ɗum woni yiddam gowoni so doole donki yo doole keɓɓo pulaari ne wiye noon kono doole makko ɗe donkani saaha ɗe keɓɓire eyyi wallude neɗɗo o noon no darori ɓuuri moƴƴude ngo paama hawo yana mbiya aɗa wallamo no umori Allah jarama on jarama bandiraɓe wonno hannde koɗo men ko Hadiya Diagana so tawi waɗi ko gontiɗi e yewtere he min ñaaguima yaafuya so longguere mawde wari nokkuɗo wona ɗum jomum yiilino hen
ene heewi ko ponɗen wadde développé kono noon eɗen nganndi e temps o wona juutɗo mboɗo sikki on paami soko tawi ɗemngal ummima yo haqqille sor kala ko weññi ɗo min ñaaguima yaafuya aadi bil aadi e laawol gongol e WINNDERE-TV